Musiɓɓe, Cellou Dalein o, min o no welammi ka ɓernde, himo walano lan, billahi lazim. Cellou Dalein, o holli kanko ko gorko. Cellou Dalein Diallo, o holli kanko ko gayno waaju. Cellou Dalein, o holli kanko ko gollitirowo sariya, ko gollitirowo gandal, ara na dowlugol jama on, na yiyanugol e jama on huwoɓe kala ko ɓe fala. Cellou Dalein o mo wonno yiide, min mo walano lan ka ɓernde. Andi goɗɗo, si tawi ɗa marana teddungal, hiɗa mari gandal, hiɗa gollude e jama aduna Allah on foppa hande ɗo woni fiyere ma, kaka leydi ma tun clan hunnina tawata na hay fo ko clan hunnina na jama on fo kadi. Par ce que jama on foppa hande sago maɓɓe koye Cellou Dalein laamu. Mi yeeto musiɓɓe, si tawi hiɗa ɗaɓɓude laamu, jama on no yiɗuma, jama on mo goo maayi fii maɗa ya ardu Lagine. Jama on fof no yiɗuma no faala ya ardu Lagine. Ene musiɓɓe, an si a ardike Lagine, wona a légal, ko a légitime. Haray ko jama on suwasuma, ko jama on suɓima. Mais hande ɗo, ko Cellou Dalein gagnino 2010, ɓe empêche mo. Min sikki ɗum ɗon fillitotako, 2015 watti ɗon, 2020 ko min ɓurno ɗon tanginade ɓe empêche mo kadi fani ɓeɗo ari ciwlori ngu laamu fi jonutugol mo. Ɓe jooɗi kadi. Ɓe sikkay joni ko ɓe lorlata Cellou Dalein, ɗum nafay ɓe naɓiray ɓe yeeso ma naɓiray Lagine yeeso. Lagine ɓuttata, yarata yeeso. Tanki Cellou Dalein laamaki Lagine, billahi. Cellou Dalein o, si o laamike Lagine, Lagine wonay leydi sariya, wonay leydi nunɗundi, wonay leydi ko tawata fop fota e mayre, leydi wonay leydi deeƴundi, o transforma e pays kun, o golla kun, leydi jama mo ɗuuɗa hay 20 millions d'habitants. Cellou Dalein si hendike Lagine, en fo meɗen en andi so laamike Lagine, Lagine wonay leydi sariya, Lagine développé. Mais hande ɗo, hiɓe empêche mo. Wona koye Cellou Dalein woni perdude Lagine, ko Lagine woni perdude Cellou Dalein. Billahi, ko Lagine woni perdude Cellou Dalein, e ɓiɓɓe leydi woni perdude Cellou Dalein. Harano hande o ko Sénégalais jo non. O yigo e Macky Sall. Macky Sall hay ko koyngal ittata ko Cellou Dalein, malgré o laamike Sénégal. Hay ko koyngal o ittata ko Cellou Dalein, popularité e gandal e laamagol aduna o. Mais hande ɗo, o yi Sénégalais ɓe no sutende mo fi yo wonu candidat au poste de secrétaire général de l'ONU, des Nations Unies. Hande ɗo Lagine, si tawino ɗen wonno yimɓe nunɗuɓe, en acceno laamu Lagine hay siko mandat goto o. Mais on waɗata ɗum. Min o himo yiɗi, meɗe yiɗi mo, meɗe yarli, meɗe tori kadi Allah. Min taƴaki an. Par ce que 2020, ko ni ɓe innirayno mi, "E walline fi laamu, oɗo Alpha Diouf tike, coup d'état on waɗi." Awa ɗo kadi meɗen suweti baaba ɗum. Par ce que ɓe jaɓali nunɗude, ɓe jaɓali famondirede. Minen ko min tori Allah, ko yo Allah hokku mo kadi nunɗal e golludugol jama. Sa yi hande Cellou ɗo, Cellou to, Cellou jiga, ko ga jama on teddini fi maɓɓe. Allah ɓanti fi maɓɓe. Si Allah yiɗima, goto watama añude. Ko ɗum waɗi, si mi yi clan nina no cuuko Alhaji Cellou Dalein liɓa galle makko ɗen, Cellou Dalein ko muññi ko, ko ɗum waɗi senirde no mari chance on. Par ce que fiyo nu, harano, Cellou Dalein no, na yurmeteɗo no. Wona neɗɗo marɗo hakkil, wona gollitirowo needi. Ko nde wotere waɗayno fillitotano kon. Fi senirde hana joni ɓuttino. Par ce que on mi wonno yiide ɗo, eɗon findinde ngayu liyori ɗani ndu no findinde ɗo. Onon ɓe wonɓe obligé de bo yo waɗu ɗum ɗo. Fino hettira leydi makko ndin. C'est pas grave, mbeɗa andi ko fino moƴƴira faale ɗon. Kono so miijitaki piiji gon ton, Cellou Dalein on mo wonno yiide ɗo. On wi hay o ɗuuɗa haala, hay o jalata, hay o ɗuuɗa haala. Par ce que wonde, sa yi mo yalta ɗo mo waɗa déclaration ji makko ɗin, ayiya hay o jalata. Par ce que so o jali andu ko tana wonɗa hiide yeeso maɗa. Donc wattani ila moƴƴa moƴƴa. O ɗo, on yiigoy, so yalti, o suuɗota ko jama o fof ara no faalamo. Hande he portoɓe no respecti Cellou Dalein. Ƴeetela hande nder Afrique. Ko mo ɓuri Cellou Dalein popularité ma Amérique. Hande sa wi Donald Trump, ma wi Cellou Dalein, hande ko ɓeɗo ɓuri nantude inde ka. Joni ko mbo wata immade ɗo ina kañum no wawi comparade. Sa yi ɓe waɗi Alhaji Cellou Dalein, est-ce que ka fichier électoral? Ata eno hulɓini. Ino yurmi. Neɗɗo laamiɗo, neɗɗo wonɗo élu par son peuple, on clan on nina ko wona légal, ko wona légitime, ara inna mo no, kanko ko kanko ni bonɗo on, emo détourné ɗum ɗo, emo yeeyi avion, mo waɗi ɗum ɗo, penale ɓuru ɗum. Ko ɓaygoy Cellou Dalein no yurme, sina ɗum buyno ɗo opposant ɓe ɗo, kamɓe ko ɓe nanata ɓe wiya, arano ko min marno popularité mo Cellou Dalein mari. Ko ɗum de ɓe wiyata, kamɓe opposant ɓe wonɓe ɓe gueɗe ɗo. Ɓe ƴettayno pinka, ɓe ƴettayno cabbi, ɓe soofina seene, ɓe soofina kala ko yewtiri ɓawo. So waɗiri noon, Jamaa on, d'ailleurs, ko faamata, si tawi ɗa e huunde, hiɗa ɗaɓɓude laamu, hiɗa anndi hiɗa yiɗa, hiɗa anndi a woni élu, mais hiɗa anndi ɓe jatte muɗum, haray problème on honto woni? Ko kamɓe wonɓe ɓen wippaade ma, ko kamɓe wondi e hersa, ɓay ɓe alaa hersude, ɓe alaa teddungal. Ko ɗum quoi. Min, Cellou Dalein himo wela lan, himo waalanoo lan. Miɗe tori kadi Allah, yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu. Cellou Dalein, wallahi billahi, tant que o laamaaki Lagine, Lagine ɓuttata, yarata yeeso. Hannde ɗo ka fewndiɗen ɗo, en fow meɗen hiɗen anndi, si tawi hannde en jaɓi o laamike en Lagine, wallahi hannde jooni wi'i o talla lakke ɗo. Hay si ko yontere o laami Lagine, Lagine iwa e o talla lakke mo naɓude ɗo nin. Crise de courant, laawi alaa, hannde réseau en alaa, e daara e wonɓe ɓen connectaade hannde Lagine. Connexion Lagine hannde, sa itti ɗo 50 000 waɗantaama hay ɗo, hay yontere. Hiɗon anndi Lagine ko wonaa ko. So yande Cellou Dalein, ka Club Madrid, vice-président Libéral International, René Umpak, e Hawaï, Club, Ibrahima Gouvernance, yaadi ɗi ka Union Africaine, ka Union Européenne, économie, e, non, a taway ni. Cellou Dalein, ko mbo yaadata e mum hannde compétition hannde fii laamu Lagine? On ɓiɗɗo heɓaaka Afrique ɗo, innooɗo kanko Cellou Dalein, mo waawi eɓɓaade Cellou Dalein, marde popularité, ma formation politique, yeete lan ko hombo non. Woɓɓe ara e ɗo jooni na, no Macky Sall ma Sonko, ɓen hay ka cila tun ɗo ittata Cellou Dalein, billahi, hay ka cila tun ɗo ɓe ittata Cellou Dalein. Iɓe renti koy Cellou si yehi ɗo Amérique, o yehi ɗo Europe. Hay porto ɓe no respecti Cellou Dalein, ɓe lanndaade ko hombo woni o, yeru ɓe anndaa mo ɓen. Parce que no woodi woɓɓe gon tun hara ɓe concentranaaki e réseaux sociaux, wono président Cellou Dalein ɓe haajaaka e réseaux sociaux. Mais si ɓe yurnike, ɓe yii yimɓe ɓe no braquer non laamu fii o neɗɗo gooto ɗo, a tawa hiɓe wandani ɓe inna, "Ye, a oɗo no mari jamaa ye." Ene, ko lanɗo on toni, ɓe inna non o laamaaki taw ko opposant jo. Ɓe inna non, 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 ko oɗo duwa laamaade leydi maɓɓe ni. Parce que si jamaa on fof soutenir mo ni ka ɓaawo pays, ɓeɗo humpa ko ñande hooti ka nder leydi makko kono o yiyata. Cellou Dalein, ñande o hoota Lagine o, ko direction palais présidentiel. Naa ka makko de, ma nokku goo de, ko direct ka palais. Ɗum yo wonu ko annduɗon. E prépare ɗe kadi han, parce que jooni o fi, jooni naa Cellou Dalein hanki jooni ni goy, wonaa Cellou Dalein hecci hanki, hannde Cellou Dalein o mo no yiɗi ɗo, billahi, on findini mo. On findini mo de, parce que o muññanike on haa o ronki. O muññanike on haa o ronki. Si Allahu lan no jaɓi, on yiiray ko monon ko wolande. Yo Allah hokku Alhaji Cellou Dalein laamu, parce que ko neɗɗo gaynoowo. Min, ko ɗum mi yiɗiri mo ko, parce que o gaynay. O renta hay menen communicant ɓe makko ɓen fof mo yeeti men, hay adversaire ɓe makko ɓen wata men yennu. Fii on nu, o gollitira e sariya. Ko neɗɗo wonɗo simple, neɗɗo wonɗo, neɗɗo, c'est-à-dire, kala ko moƴƴere ɗaɓɓete fii no leydi yarete so Cellou Dalein non. E o neeɓi kadi o système, mo anndi système leydi, mo anndi dossier ndi leydi, mo maîtrise ndi leydi. Ko ma accen o laamo. He, ɗi minji meɗen ɗi won e yiide ɗo go himo anndi fii majji. Mo alaa ko woni anndu, alaa ko anndi ko feƴƴata Lagine ɓuri Cellou Dalein. Na vidéo alaa wulde sono be sono. Mais neɗɗo mo ɗuuɗa haala on, sa jaɓi rento e makko. Rento e makko. On yi'e non ko monon ko wolande ɗe balle. Si Allahu lan no jaɓi. Parce que Cellou Dalein on mo woni yiide ɗo, billa o jalanta hay gooto. Hannde kadi hay giɗo makko alaa jalande. Itti sikke non hannde kadi ko hetti ko. Ndaaro ɓe ɗe, sa fotti e maɓɓe go, a yi'e annday. Parce que jooni, naa ko wonno ko hanki woni hannde. Hannde jooni, ɓe anndi tigi tigi on ko honto rewete. Ɓe wowli ɗum hay ka meeting Amérique. Ɓe inni, ɓe anndi hannde kadi ko woni efficace pour changer, pour enlever ce système. Parce que ɓe ndaari, ɓe tawi dénonciation ji ɗi alaa nafude. Ɓe ndaari, ɓe tawi ko ɓe woni kon dénoncude système on alaa jaɓude faamude. Hannde kadi, ɓe prépare, ɓe haɓɓa hoore. Yo Allah hokku ɓe laamu ngun. Ɓe ɓe ɗon ɗo yiɗi ɗo. Ko neɗɗo waɗaaɗo barkini, ko neɗɗo duwaaɗo ardaade neɗɗo. Mi alaa hay haalde, mais si Allahu tan no jaɓi, si tawi Allah no yiɗi ɓe laamu, ɓe laamoto Lagine. Yo Allah hokku ɓe kadi ngu laamu kadi, parce que ko neɗɗo nunɗuɗo.